Ɗo addi konngol ngol, Sayku woni ɗo on balɗe. O arte o hajje e makko. O wangi ma e Madiyeen. Sayku yaabani Baytal Muqaddas. O wari haa leydi nde, leydi Saam. Tooro ɗo jippiima ɗoon. Galle njaatigi makko. Njaatigi makko o yii mo meeɗaani yiide ɓaleejo. Ɗum haawi ɗumen nam no feewi. Ɗoon noon o dogani galle laamɗo Saam. Kanko njaatigi Sayku Umar o. O wi laamɗo Saam o, mi dañi hannde koɗo, koɗo o ne haawnii no feewi. Laamɗo Saam o wi ko ɗum woni? O wi koɗo o ko ɓaleejo biiɗo kurum. Mi meeɗaani yiide koɗo cifiiɗo oo ɗoo sifaa so wonaa hannde. Laamɗo Saam o wiya noddanam mo. Njaadi makko ari wi mo cukalel o mbiyeɗaa? O mbiɗo wiyee Umar. O wi ar nooto laamɗo leydi ndi wiya ar toon. Tooro ɗo yaaɓani galle laamɗo Saam. O yotto rokki ɗumen nam junngo, rokki mo junngo. O wi mo cukalel aan holto njeeɗaa? O wi leyɗeele ne hirnaange makko. O wi mo aan holno ngarduɗaa gaay? O wi Allah tagɗo on tagi leydi ndi tagi mi o ko on itti mi toon addi mi gaay. O wi mo cukalel aan nde mata won ko Allah waɗe ma. Sayku Umar wi mbo ko Allah jeyi ganndal mum ɗo jola kala waɗa. O wi ko ɗum noon so neɗɗo ñawi yo aybin. Sayku Umar wi ko ɗum de ɓuri. Sabi sa aybini ñaw ma jooni jooni meeɗa fottude e ceerno ma mo Allah hoddiri yo safde. O wi mo cukalel ay ɗo njiiɗaami ɗo? Sayku wi mo eey. O wi min ko mi laamɗo leydi ndi. Mbiɗo wonde kantoŋ o ne yaaji. Jooni noon mi fuɗɗiima mawnude. Mbiɗo wonde jawdi haa heewi. Ilallah waaydu no rokkunoomi ko ɓiɗɗo gooto, ɓiɗɗo o ne haanga. Nde haangetee tawi joofni Ala Qur'aan. Alaa fof ɗo mi yahaani e seernaaɓe arabe ɓe mi ronki yo ɓiɗɗo o sellu. E cukalel am tawi hannde ko jawdi dartata. Safranaami ɓiyam o. Ay oo ɗo magasin woni heen tan ko kaŋŋe mi rimdan ma heen ngelooɗi ɗiɗi koota leydi mon o wonta dartu jawdi. O wi mbo seeɗa gonɗo Fuuta Tooro o ne yona Umar. Wonaa ɗum addi mi ga e baaba. Sa waawi ñaagoroɗaa mi Allah. Min ne mi ñaagano ma Allah. So Allah jaɓi mi toppir ma sabi Allah kono wonaa jawdi addi mi ga. O wi ay ɓiyam a haali goonga. O wi mbo tinno safranam ɓiyam on tawi won ko mbaawɗaa. Sayku wi hollam ɗo ɓiya o woni. Ɓe njehi ɓe njaaɓani huɓeere nde. Ɓii laamɗo Saam o ne toon Dumba. Ene waɗa geƴƴelle juuɗe e koyɗe. Saayande ne yana e hakkunde balaɗe. Laamɗo Saam o yotti wi mbo ko e nder ndu ɗo suudu de udda. O wi ɗum noon ngudditee mi yiya mo. Laamɗo Saam o wi mbo ɓinngel am Umar wi mo naam. O wi on mo njiiɗaa jooni so udditaama gite makko tooñiiɗo o neɗɗo. O wi o taƴat, o helat geƴƴelle ɗe o yalta bawal, ɗum noon wuro ngo fof hannde ñallata e jam. Kanko Sayku Umar o jaabi laamɗo Saam. O wi kono neɗɗo safrata mo yiyaani. So on mbaawi oɗon mbakkili ngudditon baafal ngal mi yiya mbo, so miɗo waawi safrude mi safra, so waawaa mi yaha laawol. Kono wallaahi neɗɗo safrata mo yiyaani. Ɗoon noon ɓe cokti baafal ngal ɓe ngooñi ngal seeɗa, Sayku Umar Ture baafal e yuurni. O futtini kaangaaɗo gite, futtini mo gite. O futtini kaangaaɗo gite, kaangaaɗo o futtini mo gite. O wi kaangaaɗo mata aɗa anndi mi, aan koye ndaari kam koy. Si kaangaaɗo o wi mo minne kay sa ndaari kam kay kam mi ndaarata aɗa jogii gite, miɗo jogii gite. O wi mo mata aɗa anndi mi? O wi mbiɗo anndi. O wi holno mbiyeteemi? O wi aɗa wiyee Umar. Bamma ne wiyee Ceerno Saydu. Yumma ne wiyee Adama Aysa. Wuro mon ne wiyee Halwaar. Ka ñaagoyiɗo fiyande diina. Ka dokkaaɗo wirdu Tijjaani, aɗa yaha Baytal Muqaddas, aɗa ñaagoyo fiyande diina, aɗa fenna diine Allah, aɗa yette taal. O wi aɗa wiyee Umar, aɗa yette taal. O wi mbo, o wi aɗa ñaagoyo fiyande diina, aɗa fella diine Allah. Ɗoon noon o yeccite baam, ɗoon noon o yeccite baamum ɓiɗɗo. O yeccite laamɗo Saam, o wi Dummbir ɓiye selli. Laamɗo Saam o wi wallaahi o sellaani. Sabu wiyam hay huunde a janngaani, tottuɗaa e makko. Oo ɗo ko rufaa mum e aayeeji. Oo ɗo ko haɓɓanaa e kalki. Hay huunde mi yiyaani aɗa waɗa e makko mbiyaa o selli. Sayku wi mo mata annda Allah. O wi mo wallaahi baaba mbiɗa anndi Allah. O wi ko aan jibini mbo, ko haali am ko aan aɗa anndi ɗum e am. O wi alaa mi annda. Naati. Ñifde. O wi ko aan ko haali am ko aan aɗa anndi ɗum? O wi wallaahi mi annda. O wi kanko mo kaaldannoomi on kay o anndaa ɗum en am, kaaldannoomi koye jinne kanɗinnooɗo mbo. O wi ko jinne kanɗinnooɗo mbo kaaldanmi. Ko hanno o seernaaɓe mooɗon waawde sawrude mo. Aaya fof mbo ɓe mbindi, ɓe ndufi e makko, jinne o nana jooɗe sere makko, jinne o futtina mo gite o ɓeydo haangeede. Jinne o mi riiwi ɗum, nena hoota maayo geeƴe hirnaange wonta, a wonta yiitu ɗum ɗo saka hande ne ɓiya, koni dumbir ɓiya silli. Ɗon noon jinne o yehi haa woɗɗoyi. O wi mbo, "E Umar Ceerno Sayku." Sayku wi mbo, "Naam." O wi, "A tooñi kam, kono min ne ma mi yoppa. Sabu a tawi mbiɗo nangi oɗo ɓiɗɗo, o wona ɓiya, o wona banda, a riiwi kam, a accini kam. A riiwi kam jooni, mbiɗo mi hoota leyɗeele hirnaange. To wiyete maayo geeƴe. Anne ɗo njaata ɗo, mbiɗa andi ko njaata ko e dow mum. Ka jaaɗo Madina, aɗa rokka toon wirdu Tijjaani. Paaɗa jooni ko Baytal Mugaddas, aɗa ñaagoyo fiyande deeni. Saka yehi ene laaɓi mi ka dokketeeɗo ya fellu diine. Kono galle mbo fellirta diine o mbatta ɗum ko dingiraaji. Kono min ne mi wondiri manngu Allah. Min mbo toonƴa o, mami yofto ma ñande mbaɗɗa galle ma dingiraaji. Mami duppu galle o haa wonta mbuuru." Sayku wi min ne sa duppi